jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe Dingiral Jamma Belaa yo Allah yurmo musidɗo men Jalli Siyafo ɗum kanko e denndangal maaɓe julɓe. En garti ha hannde e yewtere wattininde e deftere mawɗo men Bacca Bah nde o inniri Baydi Kacce PAAM pullo warata kono faynatake. Nder nde ɗo yewtere joyeɓire tawi kalaten ɗo ha hannde ko uddirgol tati nokku o ko Podor Dingiral hakkunde wuro watta Ñaawirde. ñande 10 lewru jeenaɓiru hitande 1990. Waktuji ɗi ko waktuji 14 pawɗi hojomaji 16. Tawtornoɓe ñande hen ko Obulo compte Baydi Kacce PAAM nantinowo Samba Dede Salli Gawlo yimɓe hewɓe arɓe tawtorede rewɓe worɓe mawɓe sukaɓe. Obulo compte o wi nantinowo wi musse Obulo compte wi haalan dental ngal wonde ko ɗo e yeeso seeɗa Ñaawoore nde siinete e dow Baydi Kacce PAAM. En kaalino naane wonde kala jiɗɗo tefnanade mo ina wawi arde hakkunde yimɓe ɓe. Eɗen pirlito namdal men beele won jiɗɗo tefnanade Baydi Kacce PAAM. Hay goto e yimɓe ɓe jillani. Samba Dede heɓɓiri wi hoto tampinen koye men yimɓe ɓe ko haalduɓe. Salli Gawlo omo darino o ɓeydi kadi ɓallade. Salli Gawlo wi wona kadi mboɗo wawi haalde hen tan seeɗa. Obulo compte wi eyi aɗa wawi kay. Salli Gawlo wi min nde mbiɗa sikki min kaldani min pewjidani kono emin gandi tan hunde wotere ɗum woni Baydi Kacce PAAM ruttata o caggal. Minenne min ɗaɓɓirtamo ruttade caggal. Ruttade caggal ko rokkude on goonga. Ruttade caggal ko hedde caggal. Ruttade caggal ko lesɗinde hoore mum e leñol mum. Ruttade caggal ko nimsude ko waɗi ko. Ruttade caggal ko jabde kalifande. Samba Dede o artiri yeeso o ɓamti dande o taƴi haala Salli Gawlo o wi Salli Gawlo hoto duñ yimɓe ɓe salade jimadi faray. Salli Gawlo wi min kay mi duñani hay goto yimɓe nani o nonne oɗani. Samba Dede wi sa renayi ko kalata ko jogotoɗa tumede koko arata ko. Sufnude yimɓe yo ndew e koyɗe Baydi Kacce PAAM. Salli Gawlo heɓɓiri wi mbimi yimɓe foof ina gandi ko kewi sufnude e wasde sufnude foti ɗon mabɓe. Samba Dede wi mbiɗa andi kollo toon ko jambaragal. Salli Gawlo wi wona hollude jambaragal ko hollude neɗɗagal. Obulo compte o wi joni tawde hay goto goɗɗo yiɗa haalde e hunde nde hay hunde Ñaawoore nde ko ni wayi. E inde gouvernement joɗaniɗo Farayse to Ndar e inde laamu Farayse min ñaawi Baydi Kacce PAAM warede e rewnede e waɗede yarta. Yimɓe ɓe gulali golli sowo yeehi dow bojje cikali jaadi lawol gotol. Obulo compte o fadi ha gulali ɗi ndeeƴi o wi caggal waɗede mo yarga dande makko e ɓandu makko koko serdete. Hoore nde liggete koye dow lekki ɓandu ndu koko weddete e nder maayo Sénégal weddene nuuji. Yimɓe ɓe gulali ɓeydi wullude dingiral ngal haaɗi wi rok. Gardeɓe ɓe ɓeydi fewnitade ɓe mbanni petilaji maɓɓe ngam hulde janggo yimɓe ɓe dow maɓɓe.
o brûle compte ko fadi kadi ha gulaali ɗi ndeeƴi o wi joni hono noon loi français yamiri ni kala ñaawaɗo ñaawoore wargo ko adinde siinete omo namde beele omo jogii konngol makko batinigol aywa Baydi Kacce PAAM so tawi wonko jiɗɗa haalde a rokkama konngol ma batinigol e aduna heen Baydi Kacce PAAM o haali e teere e deejre o wi bandiraɓe giyanaɓe bandiraɓe podornaɓe bandiraɓe Fuuta bandiraɓe fulɓe e kala bandiraɗo kaɓantoɗo gonga e ndimagu e kala nokku ɗo mbawɗon tawede e dunde baba Adama nde luɓe kam noppi mon ndeɗo ñaawore ko ñaawore mon ndeɗo ñaawore ko ñaawore hakkude gonga e fenande ndeɗo ñaawore ko ñaawore hakkude julɓe heefereɓe ndeɗo ñaawore ko ñaawore hakkude toñƴo e toñaɗo Baydi Kacce PAAM o deƴƴi hunde wi cel e ley wonɓe genal Baydi Kacce PAAM heɓɓiri wi bandiraɓe luɓe kam noppi mon so tarif ina janke janggo e jaam gande koye mi waɗi hen ko fonmi wadde bandiraɓe gande koye ko ɓeɗo tubakoɓe ko arɓe hutorade en bonnude gueɗe men aadaji men diineji men pinal men kono ɗum fof e waade noon ɓe mbawatano dañde koɓe ndiɗi ko e men tawa ɓe kutoraki wone men bandiraɓe gande koye bonni gueɗe men ko wasde wonde gotum hande men Baydi Kacce PAAM o deƴƴi kadi seeɗa elle miijotoɗo ko jogori haalde Baydi jokki wi bandiraɓe giyanaɓe bandiraɓe podornaɓe bandiraɓe Fuuta bandiraɓe fulɓe luɓe kam noppi mon almameɓe ndewino ɗo sali yaware e koyera tawi ko Oumar Tall rewino ɗo sali yaware e koyera Abdoul Bocar Kane ha hande ina heddi salade yaware e koyera nden noon holi sababu eɗen jaɓa yaware e koyera hol sababu tan eɗen jaɓa kalifante holi sababu tan eɗen jaɓa wonde maccuɓe woɓɓe te so neɗɗo waɗama maccuɗo ko kañum weela gati mayɗo kam wonata maccuɗo hay goto Baydi Kacce PAAM o deƴƴi kadi lawol tahɓol yimɓe ene jokki e deƴƴere mumen e ley mugaɓe wone mabɓe ina tuuri wone mabɓe ina jiile koye woni hen ene jurtina gonɗi Baydi jokki wi bandiraɓe giyanaɓe bandiraɓe podornaɓe bandiraɓe Fuuta e fulɓe luɓe kam ha joni noppi mon hoto goye kam hoto jurmoɗe kam jurmoɗe janfotoɗo leñol jurmoɗe walloɓe añɓe leñol gam deedi mumen jurmoɗe weddoyteɓe janggo e nder to ɓuuri luggidde e nder jinde taarih jurmoɗe ɓe kersa ha enɗam hissoɓe daraniɓe jiijam jurmoɗe ɓe tubakoɓe jogori ɗaccande leydi men jurmoɗe ɓe jogorɓe lomtade tubakoɓe janggo e jaam o gulle compte o taƴi haala Baydi Kacce PAAM o artiri yeeso o muñi ko wawno muñde ko o wi Baydi aɗa jogui hojomaji ɗiɗi gam gasnude haala maka Baydi Kacce PAAM o wi bandiraɓe giyanaɓe bandiraɓe podornaɓe bandiraɓe Fuuta e fulɓe so danam nde taƴama liggama e lekki ko dande tan taƴa kono ndimagu taƴa so ɓandam ndu weddama e nder maayo weddanama nooli ko ɓandu tan wedda kono piblam ina keddi ɗo keddino ɓe dogani ɓe dirani ɓe dirtani gande koye kala ɗo mbawɗon wonde gandon wonde toroɗo yiiɗa gacce te pullo ne hoynetake so pullo jaaɓi hoynede tawata ko pullago mum ina ngakki so pullo jaaɓi hoynede tawata ko neha hinedi pullo
gande noon wonde pullo wona e ƴiƴam, wonde pullo ko jikku, ko pinal, ko needi. Joni noon mi halfini on no hooram, mi halfini on Allah, mi halfini on endam, mi halfini on dartol. On jarama. Eɗe ñaagi on yafuye e darde mon nde dari ɗon ɗo nde gila subaka ha joni. Mami ya wondude e ɓernde ɓuumde ngati mboɗo jorti wonde mi mayanani mere. O deƴƴi, o bilo konto. O wi gardeɓe on tari, gardeɓe e dande wotere ɓe mbi eyi min tari. Ɗon tan yimɓe ɓe mbi ina capto. O bilo konto, o wulli no dande makko fotirno. Gardeɓe hoto mo dirtiɗo darino, goto fof yo heddo ɗo wonno. Yimɓe ɓe darti, ɓe hen turi koye, ɓe ndumti. Gardeɓe ɓe gaddi baydi kacce PAAM, gite ina kaɓɓa, juuɗe ina kaɓɓa caggal. Ɓe gaddimo ha e hakkunde dingiral ngal, ɓe ballimo hawo ngabbi e tabal gotal gonnogal ɗon ko ɓoyani. Ɓe gaddi ɓoggol ɓe kaɓɓi e dande, ɓe mbaɗi wursundu ɓe kaɓɓi e leggal gotal. Ɓe ɓallinimo leggal ngal, ɓe dari ɓe ƴeewi obilo konto oɗo artide hoore. Ɓe jerƴi tabal, baydi kacce PAAM weeli, gulali ngulli bojji njehi dow. Yimɓe ɓe cabti, ridoji ɗi telli, mago ngo gasiɗo. Eyyi joni ko konngol nder deftere nde ko fewri ha hande gurdam baydi kacce PAAM. Baydi kacce PAAM e nder dartol ñande 10 lewru jeenaɓiru hitande 1990 caggal balɗe 8 de abelisande joɗaniniɗo farayse colonial Belaa to hayre law. Baydi kacce PAAM pellunoɗo mo e wondiɓe mum jeegomo ñaawa mbara hakkunde yimɓe fof e nder wuuro Podor ngo. Dande baydi kacce PAAM taƴa ngam rokkude yeru faade e dendagal Fuutankoɓe wonde kala candulinɗo caliɗo laamu Tubakiri Farayse ko ɗum wonata battane mum. Baydi kacce PAAM jeeya ko Giya sara Podor. O jibina ko hitande 1864. O wara tan komo yara e duuɓi 26. O yalti wuro mabɓe koye hitande 1909. O artani maggo ha woori noon. Baydi kacce PAAM wonno ko goto e soldateɓe lamtoro yadannoɓe joɗaninoɗo colonial Farayse on administrateur colonial ha hayre law. Addunoɓe hayre law noon ko Farayse naɓe gonno koye heblanade no ɓe keɓtiri Bosoye e nangude Abdoul Bocar Kane. Baydi kacce PAAM ina jagguno wonde ina jeeya e fodde mum jertinde koninkoɓe ɓaleɓe ɓe e hayrankoɓe ɓe wonde hay goto fotani wallude kefere no wardi bandiraɗo julɗo Fuutanke hono mum. O natani sabtude ɗum e wondiɓe makko. Nden abelisande haalanama ɗum noddimo. Nden baydi ari abelisande ñaawimo yobde gay ɗiɗi. Ndeɗo Ñaawoore yonani abelisande o ɓeydi hen Ñaawoore wonde. Ɗum woni alay sago baydi kacce PAAM rondonomo kaake makko kala to ɓe mbawi yaade e nder Bosoye. Ɗum ɗo fof kadi yonanimo o ɓeydi hen Ñaawoore tataɓere. Baydi kacce PAAM ma rondonomo kaake makko ɓe peccita Giya nangue hoore Kellew. O waɗirno ɗum ko hawo hoynamo e hakkunde koreji makko e pasiraɓe makko. Baydi kacce PAAM jaabimo wimo hay goto jogorani seedade on ñalawma. Gasnude nantinowo haalde tan e abelisande fiide baydi kacce PAAM hello hakkille woni gotum. Ɗon tan baydi kacce PAAM ƴefti fetel huccitini e makko wimo jaɓɓo ngal ɗo kural ngal kanduɗa
an neɗɗo jeygol jahannamngol ca koye nder jande le quotidien numéro 5863 abel zande fukkoyi e leydi yadani e wonki ɗum wonno ko ñande ɗiɗi lewru jeenaɓiru hitande ujunere e temedde jeetati capanɗe jeenayyi raddude e tajji dande caggal mayde abel zande soldateɓe colonial France mbaddi ada e baydi kacce PAAM wondude hunde e ballal hayrenaɓe baydi kacce PAAM moloyi to mbantu to koreji mum caggal yiilademo balɗe jeeɗiɗi arɗo mbantu kono Abdoul Sidi neldi sagataɓe capanɗe nayyi gam nanggudemo e tottiddemo obre le compte joɗaninoɗo farayse garnoɗo wadde jillu keeringu hono mission spéciale e nder Fouta baydi kacce PAAM e wondiɓe mum jeegomo ene jeeya e mabɓe lamtoro Sidiki Sall tuma warde Abel Zande ñande beerewe sappo lewru jeenaɓiru hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeenayyi ɓe ñaawa Ñaawoore wargo hakkude wuuro Podor hakkude yimɓe foof e konnguɗi makko battidiɗi e hakkude arnoɓe tawtorede ɓe foof baydi kacce PAAM weltorima naddoyde aljanna saabu warde keefeero ko ɗum saabi farayse naɓe cerndi hoore makko nde ɓandu ndu ɓe mbaɗirno noon ko yidde hollude yimɓeɓe wonde baydi kacce PAAM jogorani nadde aljanna ngati o jogorani ubbede sako omo ummi ho ɓe beddi ɓandu ndu e nder maayo ɓe ƴefti hoore nde ɓe peŋi ɗum e jullare sara cangol natirde Podor cangol ngol watti wiyede cangol baydi kacce kono farayse naɓe dañani ko jinno ngari caggal balɗe seeɗa subalɓe jiiti e ɓandu baydi kacce PAAM ɓe gubbindu e lekki gooti hakkude duye e ngawle nokku o wonti Genale ha watti juurede ɓoyde hoore nde e dow jullare nde ne watti dillinde yimɓeɓe ɗum fuɗɗi hulɓinde farayse naɓe e dow ɗum ɓe jammiri yo nde ubde e Genale coofi gotal e leeɗe Podor e miijo makko baydi kacce PAAM jaggi ko wonde hay goto hawrata omo walla keefeero gam haɓade musidɗo julɗo ko adi nde o warata tubago o haali konngol keddugol ha joni e kunude fuutankoɓe torodo yiɗa gacce pullo hoynataki ha hande koye le quotidien numéro 5863 toon ka haala ƴooga ha e wattande balɗe makko baydi kacce PAAM serano e wajade fuutankoɓe e wasde ɗoftade tubakoɓe ɓe dartade kame haɓade ɗumen ndew darna gam warede o ñaagui joɗaninoɗo farayse colonial yo rokku far baggel makko yimdemo e yimde lamtoro Sidiki Sall konnguɗi makko battidiɗo komi maayi komi suka no feewi kono danam nde ko dow aduna e laakara fof ha hande ko tuna koye le quotidien numéro 5863 mo kalɗeno baydi kacce PAAM ina heddi ha joni hakkillaji fuutankoɓe ɓe ceerani e wiide ko kanko ittuno gacce ko kanko jambaragal mum yima ko kanko kadi jamfinoɓe ɓe jenna ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ɗum wonno ko musidɗo Ceerno Bacca Bah adduno e deftere mum mago ittande e dartol nde o inni baydi kacce PAAM pullo warata kono hoynataki ɗum noon no mbiɗen ni e deftere nde windi ɗum ko Ceerno Bacca Bah mo Jamma alwali tawi tarnannoon ɗum ko musidɗo moon Haamiidu NJAAY e cuuɗi men Horko Diere Allah jarama on jarama